faamireede. E ko heddii ko noon to bannge mboomri, mboomri kañum ina resee, jinnaaɗo muɗum ina waawi waawnude ɗum e dewgal, hay sinno kañum welaani, welaaka, tintintaake, bismitaake. E banndiraaɓe rewɓe njaafo, ko noon tan ɗum wayi. So tawii noon ko ceemeedo, kañum ko ma haalde haa nanondire. Mboomri noon wonɗo heɓata e duuɓi, ina teddiniree, ina weltiniree, kono noon hay sinno wonno wiiri, ɗum haɗataa ɗum wonde. So en ngummiima e ɓee ɗo ngannduɗaa holi fotɓe reseede, ngaren to bannge gorko. Hol gorko desoowo? Gorko desoowo o, paamen, so tawii ko gorko dimo, ay ko mbiynomi naane ari, so tawii ko gorko dimo walla diimaajo, gooto e maɓɓe fof, so tawii hattan hokkii ɗum, ene jogii laawol resde rewɓe nayo rimɓe. Mi refta heen haa paamen, mbiɗen gorko dimo ene jogii laawol, sariya ne hokki ɗum resde rewɓe nayo rimɓe. Gorko diimaajo, ngaccon hakke, gorko maccuɗo ene jogii hakke kam nene resde rewɓe nayo rimɓe. Mbimi gorko maccuɗo ne jogii hakke resde rewɓe nayo rimɓe. So tawii noon ko kanko haa jooni diimaajo o, en mbii omo jogii hakke waawde resde rewɓe nayo rimɓe, kono omo jogii kadi hakke kanko resde kadi nayo riimayɓe so yiɗi. Wonaa noon nayo rimɓe e nayo riimayɓe wona njeetato de, alaa, ko o suɓoo tan nayo rimɓe, walla o suɓoo nayo riimayɓe, walla o jillondira ɓe. Gorko dimo o noon, kanko daganiimo ko resde rewɓe nayo rimɓe ɓe, so tawii o yiɗii resde e nder riimayɓe ɓe, ko maa wooda ngantuuji baɗɗi ɗi ndokka mo laawol ngam waawde waɗde ɗuum. Mbiɗa heewi noon banndiraaɓe ɓesngu leñol ngol, paamen, en mbaawaa hannde riiwtude ndimayaagu, woni maccungaagu, ngati ko Allah haali, Nelaaɗo haali, kono noon neɗɗo kadi ne foti nootaade e ko noddaa, ɗum ɗo nawraani ɓesngu leñol ngol, nde wonnoo ɗum daroo muɗum ene juuti. Ngarten kadi e wiyde, so tawii en ƴeewii e denndaangal wiyaaɓe ine ndesa ɓe, gooto heen fof ene jogii ñaawoore muɗum nde ngannduɗaa tawa ko ɗeɓnde heeraade e mbaadi kuuɓtidinndi, wona banngeeji. Yeru mbiyen, gorko mo ngannduɗaa so waawaa resde rewɓe nayo, ene dagii o resa debbo gooto, no mbiɗen ni, ɗum ɗoon ene daganii mo. E sikke alaa, kadi so heefereeɓe ɗiɗo wondunooɓe e dewgal mumen, kumangal to mumen, heen gooto, walla mbiyen kamɓe ɗiɗo fof, ɓe pellitii tuubde naatde e Lislaam, ɓe mbiyataake ko maɓɓe kumta dewgal maɓɓe ngal, ma arte humte bannge goɗɗo, alaa. Dewgal ngal ɓe njoginoo ngal, ko ngaal tan ɓe keddortoo, ine sella, haadi ko kamɓe ɗiɗo fof pelliti naatde e diine Lislaam. So tawii ko heen gooto noon felliti naatde e diine Lislaam, goɗɗo o araani, ɗum dewgal ngal ene bona. Ɗum kadi ene waɗi, ene waawi ngaren e ñaawooji muɗum yeeso. Banndiraaɓe tedduɓe, so tawii noon ko desanooɗo, desanooɗo rewɓe heewɓe, en mbiyen keefeero, banndiraaɓe njaafo, konngol keefeero ne tekki seeɗa, kono ko noon mbaawɗen wiirude. Keefeero joginooɗo rewɓe heewɓe, jooni noon o naatii e diine Lislaam, holno o waɗata? Haade diine Lislaam daganani juulɗo ko rewɓe nayo, ndeke alaa e sago o naata e rewɓe makko ɓe, o suɓoo heen nayo ɓe o haaji, heddiiɓe ɓe e oon sahaa o woppita ɗumen, ngati o waawaa resde ko ɓuri rewɓe nayo e nder diine Lislaam. Gorko juulɗo noon ene sella resde debbo mo ngannduɗaa mo wonaa juulɗo njuulu Lislaam ngu, ɗoon noon tawa ko debbo jogiiɗo deftere, ko ene mbiyeten ɓee ɗoo hannde ko chrétien ji walla ko nanndi heen, jogiiɓe diine ɓe, ene sella gorko juulɗo resa gooto e maɓɓe, tawa tuubnaani ɗum, ngondaa e joom suudu ma, aan ka juulɗo, hannde ko aljuma, lootoɗaa, calligoɗaa, njahaa juma, ɓaawo janngo ko dewo, woni wiyooɓe dimanche, kañum ne looto, heblo, yaha église. Nguurdon noon ɗum ina selli, ina dagii. Kono noon, debbo juulɗo o reseede e keefeero, ɗum e defte men ganndaaɗe e ɗe ngoowɗen ɗe, Lahdari fayi mo dawanen ɗiɗo, nde ɗo lowre, ɗum ɗoon e mbii ko sellaani. Kono noon, paamen, ene waawi mbiɗo fotnoo haal ɗum to hoore haala men to, kaaleten ko diine mo ngannduɗaa e laawol Almaami Maalik. Diine e Almaami Maalik, ndeke aɗa waawi yiirude ɗum to bannge Shaafi walla bannge Hambali walla bannge Hanafiyu, tawa ene dagii, Kono alaa e sago kaaloowo o annda hol tufnde nde o joldi. Kadi hannde, so en ƴeewii defte men janngetenooɗe ndeen hanki Fuuta ɗe, e defte keewɗe keewaano e won e duɗe, ko wayno hannde Fiqhu Sunnat en, e Minhaajil Muslim en, haa e won e defte goɗɗe. Ko ɗum waɗi hannde sariyaaji keewɗi ene waɗi heen ko ƴeewetee ko joom Khalil o wiyata ko fiihi nazarun. Ndeke noon ko huunde fotnde laaɓtindeede, kono noon enen so eɗen kaala, mbaawɗen tuugnaade tan koko njannguɗen ko, ko heddii ko so wonno ganndal adunayankeewal addiri, ɗum kadi ma taw du ko labale arani ko joom pucci en. E so en ɓennii ɗoon, mbiyen wonde e nder gorko haa jooni mo kaaleten baawɗo resde o, so tawii gorko humanaama e mboomri to bannge nawliigu, omo jogii rewɓe woɗɓe, omo jogii hakke wondude e mboomri ndi balɗe 7, tawi o feccaani baalanɗe. So tawii noon ko diwo o humani, ko balɗe 3 tan o jogii, tawi o feccaani baalanɗe. Ndeke noon, banndiraaɓe tedduɓe, so en njawtii ma taw to bannge e nder doge ɗe, en kaalii poɗɗo resde o. Ɗum ko to bannge gorko poɗɗo resde o. Aha, ndeke dewgal ne jogii kuule, kuule dewgal ne ngoodi. Holko woni kuule dewgal? Dewgal so tawii ene waɗee, faandaare yimɓe heen ɓe ene jeyaa heen ko wiyetee ko ngena. Banndiraaɓe njaafo, holko woni ngena? Ngena ko jotondiral debbo e gorko to bannge ɓanndiyankaagal, ko tuubakooɓe mbiyata rapport sexuel, njaafo ɗum. Ɗum ɗoon ko ene jeyaa heen, ene jogii nafoore wonde hakkunde maɓɓe, gorko won nafoore foti nafkude debbo o, debbo o kañum ne wonnoo kam nene wonɗo heedani mo. So tawii noon ko desɗo, kanko gorko o, debbo goɗɗo garɗo o, omo jeyaa e kuule hakkunde maɓɓe, ahan, mi resiima de, haadi aɗa tawi woɗɓe, ko mi peccoowo baalanɗe ɗe hakkunde mon. Baalanɗe noon, banndiraaɓe tedduɓe, ngannden jontanɗe ko jamma tan e ñalawma mum, wonaa balɗe 2, wonaa balɗe 3, wonaa jonte, illa noon tawa ko aan e rewɓe ma njooɗodii, kaaldi, nanondiri, tawi kamɓe fof ene weli ɓe. So tawii ɗum alaa, ko jamma tan e ñalawma mum. Dewgal ine heen ko wiyetee ko pasiraagal. Pasiraagal noon firtaani oo ɗoo ko labbo, oya ko maa wona labbo, walla oo ko ceddo, oya ko maa wona ceddo. Alaa, ko pasiraagal diine hakkunde juulɗo e juulɗo, moƴƴo e moƴƴo. Nde wonnoo noon Allah haali e Quraana, o wii wonde yimɓe moƴƴuɓe ɓe, rewɓe moƴƴuɓe ɓe kaandi koye worɓe moƴƴuɓe ɓe. E worɓe moƴƴuɓe ɓe, kono yejjitde. Ay, so tawii eɗen nganndi e nder dewgal ko maa humee, so tawii ko maa humee noon, a holi humooɓe? Wonaa garɗo fof huma de. Dewgal wonaa garɗo fof huma. Humanta debbo to bannge baamum, walla mbiyen to bannge debbo to, hol hoolaaɓe makko? Ɓee ɗoo ko heen njeyaa. Baam makko duhol o. Oo ɗoo waawi humande mo, so tawii ko mboomri, so saliima waawna mo, so tawii ko ceemere, ko waawi wonde fof caɗeele gonɗe heen fof, arta e mum haalde, yahde haa to gasoyi fof. Goɗɗo so tawii lomtiima mo wonaa ɗuum, e won e mbaadiiji, ene waɗi caɗeele goɗɗe, ma en ngarto heen. So tawii baaba alaa, hankadi noon woɗɓe ne ngoodi, ɓiyiiko ene humana mo. Ay, paamen ɗo no moƴƴi. Neɗɗo won ɗo tolnotoo, o jibinii ɓiɗɗo gorko kellifaaɗo, so woodii biiɗo ene yiɗi mo, wonaa goɗɗo humanta mo, ko ɓiyiiko o humanta mo. E mbaadi pulaagu noon, ɓiɗɗo jooɗaade.